Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men masɗe Qur'ana Arab. Mi wino on noon Qur'ana e Arab kamɓe nandi yaadu, to bange polle kamɓe nandi ɗum, to bange sidda kamɓe nandi ɗum, to bange wasde fodde kamɓe nandi ɗum. Heddi noon Pular masɗe mum ko joyi kanno, ɗe pooɗani ɗe ko joyi kanno, polle ɗe ko joyi kanno. Amma noon to bange masɗe Qur'ana Arab ko ɓuri hewde hen ko ɗe nayi tan. Heddo noon waɗa fillo fillo e nder hen, cikka mata ko ɓeydi ala ɓeydaki. Ɗum saabi noon alluwal ngal ɗo henne jangen ngal ha gaynen, kadi gadden alluwal gongal ko hen gandata no alkulal masirte. Hande noon cuɓanimi on tan ko allifo e ba'o ɗo henne fooɗani. Sa faye windude ka jiɗɗo masde wat allifaji ɗi 5 to yeso ɗo wasa fodde. Men ngaroy 3, men ngaroy e 4, ɗon haɗata. Kala ko masete waɗi ko pecce 3, feccere wotere nde adina nde nani. Ndeɗo jangata paama ndeɗo keɓa ngabbirgal faade e andoyde ko wiyete masɗe. Paama ko wiyete masɗe. Joni noon ɗum ɗo wiyete Dental Dina TV. Dental Dina TV jahata ko to YouTube to binda Dental Dina TV. Sa jeenoke hen, jiɗɗa ko jeede hen, mayingal mbaɗa abonné, mbawa yebde ko ɓenni ko, kadi mbawa yeɓoyde hen ko hande ko e ko arata ko inchallahu taala. Heddi noon onon wonɓe hen ɓe dendagal gonɗo e Dental Dina TV, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, ɗaɓɓirama ballal e oɗo numéro mbaɗanamin hen, so Orange Money, so Wave, so Western Union, MoneyGram, Ria, kene walla jangde nde ha yara yeeso. Haymo jangani hen o ɗaɓɓirama ɗum wallana min jangde nde e jangoɓe ɓe. Numéro o nan ɗon 77 906 14 81. Oɗon gandi min jeeya courant o, min jeeya wifi o, min jeeya connexion o. Wadde nafata noon ko onon wonɓe hen ɓe, jangoɓe hen ɓe, eɓe jangani hen ɓe, mbaɗa hen balle mumen taw ko Allah paadi hen enen jingana jangde nde. Wadde hande jangde men adide ko ngel ɗo pesgel gongel dowgel, e o e tigide mo jangunoɗa o e allifo, kamɓe fof soɓe ndendi ayi pesgel ene fawi e dow hen, andu kañum oɗo a Pular nandi. Wadde paama ko ngel ɗo pesgel wiyete masgal to Qur'ana e to Arab. Kalɗo fawi andu ko a fawi ɗon. Ɗum saabi noon mbaɗanmami ɗo henne hano paamirta. Ay ɗo masani
ɗo ko pottal ngal wiyete a ɗum saabi fawi ko dow allife walla e dow tiginte ko ɗum saabi mbawɗa wiide a ayde joni ay ɗo ko ba jorɗo woni oɗo ba ayde daga a faami kalɗo jimi ba jorɗo ko ba pularo nandi ko jahata joni ay ɗo ko a o addi wiya ba ay ko a gonɗo ɗo addi mbiɗa ba anne ko ngal ɗo pottal addi mbiɗa ba wadde ko ba jorɗo nawanta pottal ngal mbiya ay ba ummo less tan paya dow ay mbiya ba ay ga ko ba o ay ko ga gumbiɗa paɗaga mbiɗa ba ɗone ƴettu ba o nawana pottal ngal ay mbiya ba a wawata wiide oɗo woni ba walla ko o woni ba ɓe ndendet nde mbawa wiide ba hankadi ko ha ganda ko ni ba windirte e bange qur'ana e arab ko ni ba windirte e pular gasi ɗo ko ni a windirte allif wonno tiginte wonno joni hande wonti a holko saabi ha wonti a ko ngel ɗo pesgel addi wonti a wadde mi faamoya kalɗo jimi ngel ɗo pesgel mi anda ko a woni ɗon ɗum saabi ay fawimi ɗo henne ɗum saabi mbimi ba ay banani ɗo noon ngel waylima ngel faati less ay ngel faati less allifu o waylaki ay tiginto o waylaki kono en ji tiginto faati less abbade masgal pamide joni noon ay pularo nani ko ni i pular windirte ko ni i qur'ana arab windirte wadde a faami pottal less woni i ay pottal less ngal ɗo woni i ɗum saabi ay ɗo ay ba oɗo kanko woni oɗo ba pular ay i nani ko i o addi mbiɗa bi ɗone ƴettu ba jorɗo nawana masgal ngal wadde mbiya ay bi ay ɗo woni ay bi'i ay i o nani ay mbiɗa ko bi ay bi ɗo ko ɗo ƴettuɗa nawanɗa ga mbiɗa ba wonno ko ga o fawi nawanɗamo one ko ga o woni nawanɗa masgal ngal mbiɗa bi ay ɗo ko ba nawanɗa ko pottal ngal ɗone mbiɗa ko bi nawanɗa ko pottal less ngal pottal dow ko a pottal less ay ko i ay ɗo ko ba mbiɗa teskede ko a ay ɗo ko bi mbiɗa teskede ko i wonayi wadde ɗo woni i ay i nani o i noon hanko masaɗo ay oɗo a masaɗo woni mbiɗa ba ɗo ko a mbiɗa ko a woni ɗo wadde a o jippiɗo mbiɗa ba ay ɗo ko i o jippiɗo mbiɗa bi ayde garana u ay u nani pularo nani ɗo noon allifu o waylaki kono tiginto a waɗimo hakkunde ay ɗo ko tural joni noon ɗo hen noon teskuɗano moƴƴi defto goɗɗe mayi ko wayno wowiyel ni fawoɗo ko tural nde wonnoɓe kula ko wadde ni neɗɗo sikka ko deel taw wona deel ko tural nani wadde no woɓɓe hen jira wayno wo tokcel taw ko tural ngal fawana ɗon ha ganda ɗum paama ɗum wowi tokcel ngel ko masgal ko tural woni ɗon ɓe noon mbaɗire ni ganda ko u woni ɗo addi wiya u ko ngal ɗo wadde allifo ko allif wiyete ko ɗum ɗo so fawimi hen mbawa wiide u ay pularo ni u
ɗo ko u ay ɗo ko u unani ay unani en paami ɗon ɗum saabi noon oɗo u jippinɗa pawɗamo ɗo ay joni wonno maskal ngal ko dow woni ɗum saabi ƴettuɗa baa o nawanɗa maskal ngal ay mbiɗa bu ay unani ay ɗo ko bu ay bu ɗum saabi ɗo ay mbiɗa ko bu ay ko baa o nawanɗa u o ay mbiɗa holnon mbiɗa bu ɗone ko baa o nawanɗa u o ay mbiɗa bu ɗo ko baa o ba jorɗo nawanɗa a o mbiɗa ba ay ɗo ko ba jorɗo nawanɗa i o mbiɗa bi ɗone ko baa o nawanɗa u o mbiɗa bu wadde ko ba jorɗo ba jorɗo ba jorɗo a jangino jubur ba e ba jorɗo ko gotum wadde maskal ngal jangata ɗo ko ba wiyete ɗo ko bi wiyete ɗo ko bu wiyete ay wadde bunani ay bunani faamiɗon moƴƴi ɗone ko kowal noon kañum e a nandi ko jahata teskede ay ɗo mbiɗa ko aa ay koko aa ay ko aa ay a wi a e ɗemgal ma aa ay a ay aa ay a wi wi aa wadde aa wonɗo wadde so kowal fawima dow allif yo wiye aa to noon tigui fawi hen ɗum saabi ay ɗo joni ay ɗo ko kowal ngal gaddata e pawa e dow bahe ɗo tesko a moƴƴino kowal kalɗo woni ittu kowal ngal nawana maskal nawana alkulal ngal ay ɗo kowal nani ƴettu kowal ngal nawana ba o ay no mbiyata ab ay ɗo ay ko a o nawanɗa ba o ay de ay ko a o nawanɗa ba o anne ko kowal ngal nawanta ba o teskede ko a o nawanɗa ba o anne ga henne ƴettu kowal ngal nawana ba o mbiya ab ay ab wadde kalɗo jimi kowal yomi andu kowal ngal nawananmi alkulal ngal teskede ay ko maskal ngal nawanmi alkulal ngal wadde mbimi ab ay ab ɗo ton wawoto kala ko mbaɗanmami yeru hankadi a anduri hen ko arata yeeso ko alwal ngal ɗo gotal jangirta ko woni yeeso ɗo noon kalɗo jimi sidda ko a ha joni wadde mi faama kowal e sidda nandi ko jahata kono noon ɓe certi kowal sowatako sidda ene sowo holno famorto debbo ko reedu o jogo ɓinguel gotel nder reedu he ko jibinta ɓinguel gotel o ko debbo ko reedu ɓiɓɓe ɗiɗo ene caawi e nder reedu he ko jibinta ɗiɗi anne sidda ko funeɓe kowal ko goto ɗum saabi ay ɗo mbiɗa ko ab ay ɗone ko ab teske ko a wonɗo kono ko sidda ay ɗumde sidda e pula ɓurano arab ga noon pular ay ab ay ɗo joko ɗiɗi gonɗo ay ɗiɗi gonɗo ab anne ɗo henne a faami ko baw ɗiɗi gonɗo ɗiɗi moftiɗo wadde kalɗo jimi tan sidda ene fawi e dow alkulal ngal no ngal wayi fof mi anda ko ɗiɗi maggal woni ɗon ngala koko suuɗi ngala feeñi no jamma e ñalawma goniri gondi oye suuɗi oye feeñi anne oɗo baa goto oɗo feeñi oye suuɗi wadde wiye ab ma jangoye rabbi ay rab e bi ndendi rabbil alamina ay rabbi ko rab e bi ndendi ɗon wadde a faami ɗiɗi caawi ɗon wadde mi faamoya kalɗo tawmi sidda
alkulal ngal fawingal ko ɗiɗi maggal woni ɗon ay ɗum ɗo woni ɗiɗi ay ab e ga so masi gara mbiya ba wona abba abbu abbe abbo aga ga masan taw ko ha tan paama ko ɗiɗi woni ɗo ɗum addi gaddumi ɗiɗi ha paama ɗum ay ɗo ko goto mammi ɗo ha paama ko goto woni ɗo noon mammi ko ɗiɗi ha paama ɗiɗi woni ɗo paamidide wadde jangde masɗe ɗe ko ɗo ekkorte en cuwataw jangoyde koye tan e findindema tan ha mbawa finande masgal ngal sen garoyi e jangoyde ɗum taw jangde ma ɓura yawde ɓura webde ko ɗo noon ekkorte hankadi mi andi kala ko jiimi ne wayni ko awiyete mi saggi mi jangi pular mi anda ko oɗo a woni oɗo a ɗo ko i woni ɗo mi anda kala ko jiimi ne wayni qur'ana arab ko i wiyete mi saggi noon i nani oɗo i caggitortomi ɗo ko u wiyete mi saggoyi mi anda ko oɗo woni u wadde ko u wonɗo ɗo ko aa wadde ay ko a mbiɗa wadɗo ko mbiyata sidda noon wawa wonde e allif ko addira tan ko ha ganda ko joyi mbatta 1 2 3 4 5 ko ni masirte mbatta ko joyi yeeso teskede noon kowale sidda ko gotum mi habrinama noon gila law masɗe woni ko portal dow e portal less tural kowal ko ɗo masɗe qur'ana arab kaaɗi heddo noon ngal ɗo wona ɗiɗi ngal ɗo wontoya ɗiɗi ngal ɗo wontoya ɗiɗi ngal ɗo e ngal ɗo wona gotum ayi kadi gartuya kadi portal ngal ɗo foɗata less o ɗo foɗata tural ngal ɗo foɗata ngadoya toɓɓel less to ɗo wiyete ne re ɓe hanka hettoyi ɗum waɗi noon ko nayɗi tan garata ene jippito less ene gadda mbadiji goɗɗi jiiɓoɗa hen taw a jiiɓaki ko an jiiɓi hoorema wadde mi faama kala ko jiimi ne wayni ko awiyete mi anda kala ko jiimi ne wayni ko i wiyete mi anda kala ko jiimi ne wayni ko u wiyete mi anda kala ko jiimi ne wayni ko wiyete kala ko wayni ko sidda jangota ko e allif kono ko hatan paama ko joyi foti wonde wadde ayi 1 2 3 4 5 ɗo noon foɗani de mbita ko ba ɗo mbiya bi ɗo mbiya bu ɗo mbiya abba ɗo mbiya abba mo sidda ay sidda nan ay ubude sidda qur'ana arab sidda mum nani pular nani ɗo sidda ɗiɗi wonɗo ay sidda fiya ko sowde alkulal ngal cowangal laabi ɗiɗi maggal ɗum wiyete sidda ay ɗo jotawi abba ay ab e ba ɗon sawi joni rab ay addi abo mbiya bi wona rabbi sawi rabba mbaɗa dow sawi rabbu mbaɗa tural ayde a faami sawi rabbi ƴetta i mbaɗa less ay rab ari ay bi ari sawi rabba ƴetta rab mbaɗa dow to ba wona rabba mbiya ko rabbu ƴetta rab ha gayna gadda uwo mbiya bu a faamide no ɗoni sawi joni abba addi a sawi abbi addi i sawi abbu addi u a faami masɗe pular masɗe qur'ana nandi yaadu qur'ana e arab e pular kamɓe nandi to bange yaadu maɓɓe to bange polle kamɓe nandi to bange sidda kamɓe nandi to bange wasde fodde kamɓe nandi wadde ngal ɗo alluwal gotal noon addira ko ekko ha mbawa ara wawno ɓeydaɗa wawde
aɗa famno ɓeydoɗa famde. Anani janggen a sa saggi ƴetti anen leska wadde ganda ɗo fof ko a wonɗo ɗo ko I a saggi inani wadde inani ɗo ko u a saggi unani wadde ɗo woni u a jangi ɗo aa ay ko a jangi ɗo kadi aa ko sidda kono sidda noon wonta e allif ko ha tan ganden seɗen masoya ko par joji mbaɗata caggal allif o ɓenni han kadi kala alkolol ƴettuɗa mbatta ko 5 yeeso hakkude tati less tati hakkude tati ɗi wona ban bin bun leso mbiya ba bi bu be kasi ni masirte anani ɗo noon ko a ɗo ko ba ɗo ko I ɗo ko bi ɗo ko u ay ɗo ko bu ɗo ko aa ɗo ko ab ɗo ko aa ɗo ko ab ɗon siddo mbawa faltade ɗo e ɗo ko gotal wawata sowade sidda noon kalɗo fawi ko sowoto ayno ɗo wayni wadde pottal dow kalɗo jimi ɗum ko masgal a mi anda pottal less kalɗo jimi ɗum ko masgal I mi anda tural kalɗo jimi ɗum ko masgal u mi anda kowal e sidda kalɗo yiya ko a woni ɗon teskede noon mi habrima ɗo henne ko ba o nawanta pottal ngal sabu ko ga woni a o wadde mbiya ba ay ɗo ko I o woni less ƴetto ba o nawana I o mbiya bi ay ɗo ƴettu oɗo nawana oga mbiya bu ɗo ƴettu a o nawanaga mbiya ab sidda o ko ɗiɗi wonɗo ƴettu sidda o pawaga maskal ɗimmal ngal so artaw sino masida ma aɗo yeeso noon haɗa jiɓoya tan ganda tan kalɗo tomi sidda e dow alkulal ɗiɗi goni ɗon enen ɗiɗi nani ha ganda ɗiɗi gonɗo sa wi rabbi ay rab gadda bi o sa wi rabbu gadda u o sa wi rabba gadda a o gasi ni foti ɗo noon teskuyema wonɗo no moƴƴi ɗo saɗi jangude heɓa wena camoɗo nani ɗo haqqille yo ɓur wonde ɗo to wiide sidda kala tan yiya tan sidda e dow alkulal ɗiɗi cawi ɗon ngala feeñi yiya ɗimmal ngal suuɗi ronki yiyede sene jange noon ɗo gandoyta sa wi rabbi ay rab hagasa gadda bi o lesto sa wi rabba a wi rab gadda pottal dow mbiya ba sa wi rabbu ay bu o ay rabbil alami ko rabbi sa wi rabbana atina fi dunya hasanatan ay ko rabba mbiɗa rabbuka ay rabbu ay ko bu mbiɗa rab e bu rendi wiya rabbuka ay ɗo ne seɗi jangude teskuyema wonɗo no moƴƴi oye o nandi ko jahata kono o ko goto sowotako o ɗo ko ɗiɗi en cowo wadde jangen a I u aa sidda noon wonta dow allif kono nani ganda goto ɗo ba bi bu ab so yiɗon waɗama hen pularo ko saggitma ɗum ɗo waɗata ha saggitma saɗa yiya pularo andi ko ɗum woni a wadde a nani ɗum ɗo woni I wadde I nani ɗum ɗo woni u wadde u nani ɗum ɗo woni ko ko a ɗo noon ko ba ayi a nanga doga
walla mbiɗa ba oɗo woni ba jorɗo e oɗo ba nandi ay ananga anni ananga wadde ɗo mbiya ko ba nawon pottal ngal ƴettu ba jorɗo nawana pottal ngal kala ɗo jiiɗa pottal dow ƴettu alkulal ngal nawana pottal ngal so tawi ko less heedi ƴettu alkulal ngal nawana pottal less ngal wadde ɗo ko mbiyata ko ba ay fa dow less fayi ƴettu mbiya bi ɗo uwo ko dow woni mbiya bu ay ɗo wi ba ay ɗo wi bi ay ɗo wi bu a famide ay ɗo ƴettu kowal ngal nawanaga kowal ko dow ummoto paya less ay ab ko a wonɗo ab kala jiiɗa kowal ko a tan mbatta ɗum wiiten ab walla mbiya ak walla mbiya all walla mbiya as walla mbiya an ay ko a tan ɗemgal ma addoto haalde waɗo ko a mbiya ab siddane ko a wonɗo wode mbiya ab ay ab paami jangen goto ɓaren a pottal dow i pottal less u tural dow aa kowal aa sidda wonta alif noon ba pottal dow bi pottal less bu tural ab kowal ab sidda ɗum ɗo tan mbawata sa saggoyi tan ƴewata koye pular less o saggitma walla a runki yaade ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo haalanma ha mbawa aɗa yani mon saggitma a saggi arɗo 77 906 14 81 caggiroɗa saggere ma a saggani ɗum yiɗa Dental Dina TV nani an mo jeeyana ko hen jiɗɗo jeeyede hen o windu yaato dental yaato YouTube ma binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné naata hen janga ko ɓenni hayti ko hande e ko ara ko inchallahu taala heddi noon onon wonɓe hen ɓe fof kalda ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ko balle momin cohli ballon jingon duuson so deƴƴi tan on deeƴi min ganat so deƴƴi on deeƴi min ganat ami yiɗi janginde on kadi balle min min jangguiniɗo on ami yiɗi wallude on balle min min ballide on wadde oɗon gandi ko jawdi addata ha yetto on toon oɗon gandi ɗum on paami ɗum wadde jingue balle duuse min mbi on jingue balle duuse hoto jeeɓe mbaɗe hen ko mbawɗon juuɗe potani goto fof waɗi ko wawi ko waɗiri ni to ene fandi ene jinga ene walla to ene fandi ene walla ene jinga en kaaɗiɗo kadi ha winde ne arore kadi inchallahu taala ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on wallu han jon lawol yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen ngal alluwal gotal a jangi ngal a faami ngal andu a jangi ko heewi a faama a tinani a faamiɗo ko heewi a tinani hoto wi tan a i u a ala ba bi bu ab ala tas ko tan maskal ngal pottal dow ko a pottal less ko i tural ko u kowal ko a sidda ko a ɗum teskotoɗa hankadi akkude garawal ngal so fawi fowo hen tan janga yo Allah wallu yaren on jarama wassalam